jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe hidiɓe daraɓe ayaw pinji tv en garte kattade jomiraɗo subakande o gam yettina non ko sifa e kelle gadden jandeji leydi sénégal joni paɗen koye jandeji ɗi alarba nayi lewru février hitande junnaji ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kelle gadane jandeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jande vox populi kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe gatti kuyuti alhaali madiambal diagne mo ganduɗa kay ñalawma hanki o huccodirino eɓe ɓe ganduɗa kañum goni ñawoɓe kono noon ɓe kolliti kay wonande e gueɗe ɗe riwtama ha ñande tati lewru daroton woni tan lewru mars bon noon ko ɓe ganduɗa kañumen goni ko décision gummiɗo e cour d'appel mo versailles ɗum ko yuti alhaali ñawere makko e gartirgol makko ɗo e leydi ndi walla taw o heddoto toon to leydi france ɗum ina tawe e jani nde ko ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e fdr ɓe ganduɗa kay tuumi laamu ngu wadde ko wiyete ko sabotage ɗum koko yuwiti e ɗin ɗon sumgoji ganduɗa kay kañum woni sumgoji diwaniyankoji honno wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde vox populi ɓe mbitande ko fdr accuse wonde kay le régime de pastef de sabotage holno wiiri kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe gartini kadi e hoorejo jagorɗe o mo ganduɗa kay tawtordoma e ñalawma hanki o ɗum ko yuwiti alhaali toon ɓe ganduɗa kañumen goni koninkoɓe ɓeete holno wiiri jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde vox populi ƴeewoyen jayde walf quotidien kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti ko e ɗin ɗon partiji politique woni tan ɗin ɗon landaji dawrugol ɗi ganduɗa kay oɗo saaha joni kamɓe kala ɓe kuccani ko e jeygu carte wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni jagganorɓeɓe e ɗin ɗon landaji ɗum po caggal nde huccana ɗin ɗon sumgoji ganduɗa kay kañum woni sumgoji e diwaniyankoji woni tan élection locale honno wiiri kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti noon e konnguli omo ganduɗa kañum woni ceerno diop analyste politique mo hakkille muɗum feɗɗiti ko yiwti alhaali dawrugol nena haala konnguli garti noon e ko yiwti on foɗɓe witande on ɗon opération kay ene wawi ni wadde tourné woni tan jaltirdede ɗo sikkano woni ko wiyete ko escroquerie politique ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde walf quotidien ko waɗum ko ɓe garti e on ɗon opposition mo ganduɗa kay oɗo saaha joni en nana wulla ene ero ene holla kay woni ko anniya e ɓeɗe ko kañum kay yadani hen ɗum ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende e jayde walf quotidien e jayde quotidien kañum artani ko yuwiti alhaali madiambal diagne gartirgol makko ɗo ete nder leydi sénégal ɗum ko caggal nde laamu leydi sénégal waɗi ɗum ɗaɓɓade e laamu leydi france ɓe mbitande ko la justice en mars o noon ko ganduɗa kay kañum woni ko jeu de mots woni ko ɓe mbaɗi ɗon kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe mbitande ko ɓe mbitande ko ganduɗa kañum woni délibéré o waɗama fixé e lewru fandu darade ko nden tigui omo ganduɗa kañum woni madiambal diagne jogori andude ko woni janggo muɗum beele heddoto toon to france walla artirta ɗo e nder leydi sénégal huccidere e ñawoje leydi sénégal ɗum ene tawe e jande ɓe gartinni kadi ɓe ganduɗa kañum goni la défense parle d'une vantette politique honno mbiri kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe gartini kadi ɓe ganduɗa kañum goni huuji kenantoɓe madiambal diagne ɓe ganduɗa kay ene kuuli ko yuwiti e on ɗon décision mo ganduɗa kay jogorɗo yaltude e on ɗon fonde ɓe kolliti kay wonde ɓe kuuli ko wiyete ko sanction arbitraire hono ɗum ene tawe e jande nde ɓe gartini kadi e alhaali omo ganduɗa kañum woni e jagorɗo kalfinaɗo ko yuwiti e ñawoje leydi sénégal ɗum kala ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde quotidien le quotidien ƴeewoyen jayde les échos kamɓe musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti ko e madiambal diagne mo ganduɗa kay waɗi on ɗon révélation woni tan jukkiti ɗin ɗon konnguli fewde e cheikh diba walliti kay wonande omo ganduɗa kañum woni le ministre cheikh diba kañum kay heeɓino waɗede porté plainte taw noon ala ko waɗi ɗum so wona joom suudu muɗum honno wiiri kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe garti noon ɓe mbi ko finalement on ɗon plainte wattidi ko waɗede retiré ɗum ko caggal nde kaltigal waɗi hakkunde maɓɓe ɓe garti noon kadi e madiambal diagne mo ganduɗa kay en jogori andude ko woni janggo muɗum ɗum ɗon wonata ko ñande tati lewru darotondu honno wiiri e jani nde gartini e on ɗon ganduɗa kay kañum woni le parquet général de paris e favorable woni kay gartirgol omo ganduɗa kañum woni madiambal diagne ɗo ete nder leydi ndi kam musidɓe men janiyankoɓe ɓe gartini kadi ko yuwti alhaali honorable député maire de la commune des Agnam Farba Ngom mo mbi faya kay koye guettugol lefol
horma o mo ganduɗa kañum woni Farba Ngom ganduɗa kañum woni maire de la commune de Agnam ɓe mbitande ɗum ko caggal ɗiɗon accusation ngaji ganduɗa ko asgaji cewɗi accusation ngaji wonta ɗum tuma muyaji cewɗi ɗi ganduɗa kay pawama e dow makko kanko Farba Ngom ko liddi noon wonde kay ñande 16 nduɗo lewru ene wontande kanko Farba Ngom jogori huccidirde e ñawoɓe honno wi kam musimen jayndiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jayde les échos jayde le témoin kañum arti ko ala haali ɗen ɗon caɗele teskade toon to université to ɓe garti noon ɓe kolliti kay oɗo saaha joni ko nangodiral woni tigui ko walla ko mi ko luural woni tigui ko teska e on ɗon fannu ɓe garti noon e ɓe ganduɗa kañum goni ko yutti ala haali réforme woni tan tottirgol bourse uji wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni sandaji janggoji e ngal ɗon duɗal jaabi hattirde ɗum kala ine tawe e jayde de kono ɗi kadi ɓe gartini e konngoli ɓe ganduɗa kañum goni FDR ɓe ganduɗa kay kañumne e cuuti e konngoli ɗum koko yuwiti ala haali ɗin ɗon sumgoji ganduɗa kay ko tijjanadi woni sumgoji ganduɗa kañum woni diwaniyankoji ɗum kala jayde ganduɗa kañum woni e jayde le témoin quotidien arti hen jayde groupe Futurs Médias nde kamɓe noon ɓe garti ala haali e Farba Ngom honorable député maire de la commune des Agnam ganduɗa kay ne tawe toon to suudu Dumbiru caggal nde tuma muyaji hutorade téléphone toon to suudu Dumbiru kolliti kay wonande immunité parlementaire makko woni tan lefol horma makko jogori ko ittede ñande 16 nduɗo lewru ndu gonɗen holno wiiri jayde nde ɓe gartini kadi e ɗin ɗon révélation ngaji ganduɗa kay waɗi ɗum omo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne ɗum kala ine tawe e jayde nde e kadi ko faya ko ganduɗa kay so rendaki ko gartirgol makko woni ko ɓe ɓuura ɗaminede kanko mo ganduɗa kañum woni Madiambal Diagne ɗum ne tawe jayde nde kono noon jayde nde arti e on ɗon ganduɗa kay ko yuwiti ɓe mbi ko l'état déclare la guerre wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni o pétrolier ɗum ine tawe jayde nde konngoli Amad Guissé e ganduɗa kay kañum woni e gardiɗo ɓen ganduɗa kañum goni pétrolier ɗo e nder leydi ndi e kañum nene konngoli muɗum ine tawe e hello ganduɗa kay kañum woni tati e jayde ganduɗa kañum woni jayde l'observateur ƴeewoyen e jayde la turbine kamɓe noon ɓe garti ko e ndelam kuɓɓam ganduɗa kay kañum woni kuɓɓam dam woni électricité o ɓe mbitande ko Sénélec ene wonotande kañum waɗi appliqué une taxe de 1% fewde kay ɓe ganduɗa kañum goni yoɓoɓe ɗiɗon facture aji taw ko yoɓiroɓe ɗum en espèce woni tan ko jungo e jungo ɗum ine tawe e jayde nde ƴeewoyen e jayde ganduɗa kañum woni jayde guindirede Le Soleil ko hen arti ɓe mbitande ko Sénégal kam e république mo Congo goni kay ko e jokkodiral payodingal ene wontande ɓe garti noon e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye mo ganduɗa kay yiidi e nande muɗum mo leydi Congo mo ganduɗa kañum woni Denis Sassou Nguesso walliti noon wonde kay caggal nden ɗon yewtere nde ganduɗa kay gunɗon jillu ngu hoorejo leydi ndi waɗi toon to république démocratique du Congo république mo Congo jaafoɗon e wontande kanko mawɗo leydi ndi o heeɓi yiidide e mo ganduɗa kañum woni e nando makko mo ganduɗa kañum woni république mo Congo mo ganduɗa kañum woni Denis Sassou Nguesso ɓe jewti toon e toɓɓe kewɗe ɗenon toɓɓe ɗon jeeya hen e jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Congo hono no wiiri jayde ganduɗa kañum woni jayde guindirde Le Soleil jayde le peuple kañum arti ko e ɗin ɗon sumgoji diwanyankoji ɓe mbitande ko FDR waɗi soupçonné ɓe ganduɗa kañumen goni Pastef wadde arnaque ko yewti e ɗin ɗon sumgoji ganduɗa kay kañum woni sumgoji kuccenaɗi e wiide jayde le peuple jayde Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti ko e ɓen ɗon sukaɓe Sénégal naɓe walla ni supporteur uji Sénégal naɓe ganduɗa kay pawama jungo toon to leydi Maroc ko yewti on ɗon final ɓe garti noon ɓe mbitande ko ɓesgule mabɓe oɗo saaha joni kay enene eri laamu ngu kolliti kay wonande laamu ngu dara hen darnde fonno hen darade ɗum ko yewti alhaali ñawore ɓen ɗon Sénégal naɓe tawateɓe toon to leydi Maroc taw ko nanganoɓe on ɗon final ɓe gartini kadi e Strasbourg omo ganduɗa kañum woni Mamadou Sarr waɗi mbaynigo muɗum toon to Strasbourg kolliti kay kanko Mamadou Sarr toon to Chelsea ɗo anniyi ruttade numéro makko mo jogori ɓornade ɗum kala noon waɗama dévoyé woni tan hollirama tigui rigui ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde point actu sport kamɓe noon ɓe garti ko e kippo guendijo mo leydi Sénégal hattingdeno won ɗon coupe ndin ɗon coupeji ɗi ganduɗa kay ko couperi ndiyete ɓe kolliti couperi ndi kay e anniyi yillade e diwanuji 14 ɗi leydi e Sénégal ɗum noon fuddoto ko ñande jeeɗiɗi nduɗo lewru ndu gonɗen ha yetti e ñande 14 e nduɗo lewru ndu gonɗen gartine kadi e stadium Marius Ndiaye mo ganduɗa kay suɓama gam wawa yuɓɓinde ngal ɗon ɗaftodiral ko yewti
e on ɗon coupe du monde basket mo ganduɗa kay ko yuti éliminatoire on ɗon coupe du monde basket wawa yuɓɓinede toon to stadium Marius Ndiaye honno wiiri kam musidɓe e jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kañ woni e jeynde point actu sport. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe yiiɗiɓe daraɓe Yaw Pindi TV ko ɗum mboni komin kelno rubinirade ko sifa e kele gaden yoga e jeyndeji leydi Sénégal adi meɗen e jeyndeji wonata ko janggo soko weeli gueno ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jarama on jarama.